Ɗum ɗon, neɗɗo heddanike ɗum tawi e hoore ikhlas, e hoore laaɓɓingol o waɗiri, na ɗaɓɓugol anndaneede e yiyaneede, aray baraaji buy no e muuɗum. Nelaaɗo duumino e muuɗum haa ɓe feƴƴini. Ɓay ɓe feƴƴini tawi kadi sahaabaaɓe no kontini. Sonnaaɓe makko ɓe kadi no kontini. Kontini ɓe suddiiɓe fof no fota e muuɗum. So tawi suddiiɓe ɓen newnanaama, tawi ɓe maraa nganto, hara ɗaɓe haɗugol e juulirde. Haray ngal dewal ɗon, buy no feri ngal, sabu ngal ƴettay tanji maa ɗin. A waawataa haray huuwondirde e golle aduna ɗen. Hay so tawii ufiniiɓe buy kadi no mari ella seeɗa, haray ɓe ufinii ka cuuɗi Alla, e wirdaaji, kono haray ɓe huuwondirde ka yaasi, sabu ɗi telefonji. Lasli on le, haray so tawii a ufinike, a haanaa huuwondireede e banngal ɗaɓɓere aduna. Amma noon so tawii ko goɗɗo hiroto ma, an kadi hiroɗaa mo, haray taw newnaa, kono yo taw haray a lanndeeɗo ɗum ɗo, ko honno gollirten ɗo, ko honno yeeyirten ɗo, ko jeɗum. Haray golle maa ɗen ɗe ɗuytike moƴƴa. Waɗi ko accintin ma yewgol ka heedee ɗum, e addu ma ka suudu Alla, ko fii ya accu fii programme aduna e nder ɗen ɗum balɗe. Ko ɗum waɗi so tawii Islaam newni, so tawii faala baraaji ɗin ɗi fow, hiɗa laɓɓinani Alla balɗe 10 ɗen fow. No newni kadi hay si ko ñallal gootal. Wiyaa beeɗe timma. Kono taw ngal ƴettuɗal ngal, haray so a arii ga, an e ɓe wonduɗaa ka juulirde ɓen, ƴeew ko hewirton ko on jooɗi ɗon. Ko lutti ko fof hiɗa weddi. Hiɗa ndaarde ko honno ɓeydirta baraaji maa ɗi, janngugol, jantagol, du'agol moƴƴa. Sabu haray a hettanike Allah subhanahu wa ta'ala. Haray luttuɓe ɓen, tawta ɓen ɗon ka juulugol jemma, hakkunde naafilo kañum e immagol jemma, ɓeydita. Ɗaɓɓani baraaji. Ɗum noon kono alhamdulillah, no jokkanoo sinaande e hitaande ɗo maa gila roonde. Sabu jarrabuye ko aduna on fof jarriba, sifa huutuɗo, julɓe yawa, diina ka yewita, yaadita fii muɗum sifa hertiiɗo. Waɗi golle aduna ɗe fof, ko ene wiyetee udditi e sewnaade 100% ko naaray, ɓuri 50% no udditi fii golle aduna ɗe. Alaa noon marché ɗe no woowirnoo noon, sabu huuwondire ɗen no huɗondira, sabu ko wonaa wonde fii muɗum. Kono diina kan kadi kan ɗon ka bloka, fii maana ka sacca fii fayda. E nokkel ɗin fof, foti ko ka leyɗe Arabu, maa ka leyɗe julɓe luttuɓe ɓen, julɓe ɓen ɓittinana haa ɓurti. Waɗi a taway ka diina ka won ton, ko toon du wiyetee yo martondire, ko toon wiyetee wata neede, ko tinne yalte, haa ka sakkitoron ɗo, ko toon waana e fewjooreeji wondema wata dewe ko waɗe, wata qiyamul layli wata waɗe. Leyɗe goo, ka leyɗe goɗɗe goo, hay ufinagol ngol ɓe jaɓaali. Ɗum fof ko ɓittinangol julɓe ɓen. Noone e jippintingol tension ji julɓe ɓen haa ɓe ɓeyda lowde seeɗa seeɗa. Kono e turi Allah ballal en ɓantan en ɗum ɗo. Haray kala mo Allah newnani e heɓugol feere ufinagol. Kamɓe wonɓe tan ɓe Allah newni ɓe wakkilagol juula jemmaaji maɓɓe ɗin e ɗo ko newanii ɓe, foti ko e jamaiyan, surtout ɓay hayɓe nder juulirde, haray ɓe heɓi geɓal ngal. Kala kadi jarribaaɗo ta na yiɗi makko, na faale makko, an itti mo ka juulirde ko sabu doole ko julɓe ɓen doolaa kon e banngal hooreeɓe maɓɓe ɓen, ka suudu makko o wakkiloo, kanko e ɓeynguure makko nden moƴƴa. Ɗum ɗo ko fitna en wondema a anndaa ko honɗum yantoyta yeeso, heblo. Sabu no dara jarabu en waɗiri ni galleeji buyu, si tawii mawɗo ɓeynguure nden, jon galle on, etanooki kañum tigi, wowtini ndee ɗoo Qur'aanaare, waawi janngude ko selli e mayre, o heɓaali ka ɓiɓɓe makko e ka ne'eteeɓe makko wonɓe janngude Qur'aana, ko karanɓe ɗo tawde qiyamul layli ka cuuɗi maɓɓe. Te a waawataa janngude, ɓiɓɓe maa ɓe waawataa janngude, ɓe ne'ataa ɗum kadaalika. Fayda haray ko karan, si naa hara ɗo a ƴette yeru leydi ɗi annduɗaa ɗi, jokkaa ɗen ɗon fillimnoɗaa haa sumayee lanɗo. Ɗum ɗo no tinndina wondema wata julɗo jaɓu ronkude timminde Qur'aana nde fuu mayre e ngurndan makko, tawa tuma o tuma mo waawi nde janngude gila Faatiha haa Naasi ko selli, hay so tawii o hunjaaki. Ɓay no sella fontugol juulna, no sella fontugol juula. Hannde leydi, so ɗa faalaa ko téléphone ma on, hay si courant alaa, ɓay haray mo jalbi, a ndaara tan juula. E sikki walaa kadi daragol, jogol téléphone mum juula, no ɓuri jooɗagol jannga. Sabu so tawii fof ko janngi, jooni no janngude jannde o ni. Wonde julde jannga woni, kono wonde julde no ɓeyditi ɗon, ko woni waɗde ko immorde dewe ɗen kon. Julde nden, nden kadi tawti janngi ɗum. Ko ɗum waɗi haray ɗen toro yo jama on hitti. En dundana leydi men ndin ɗo. E si a waɗi mulahada ko wona etede fii Qur'aana kon ka janngugol ƴi'e ɗen, ɓe waawi wonde tawa ɓe yeeso ɓe fewndo e ɓe noon. Ɗum noon ko neema Allah moolanteeɗo. Leydi no ɓittori ngurndan moƴƴa, no ɓittori piiji buy. Kono kan janngugol Qur'aan on, alhamdulillah, hannde cewe ɗen buy, hay fulawaaji ngu a tawa, alhamdulillah, no yewde moƴƴa. Kono hay ɗe wiya en ɓeydo. Sabu o jarabo e mo heɓuɗen hikka ɗo, si tawi ɗum a waawataake janngande hoore ma, a maraaka suudu toon janngoowo, tawi a yaama juulirde nde yaataake e mum. Ila faade heɓude baraaji ƴiyamo leydi ɗum. Tawi a waawataa haray a ɗuytorte buy. En toro jama, jama wakkilo jannga moƴƴa. Ko akhiran kam ka juutingol haray ɗen jeeyi sumayno landude. No landude e baraaji buy, yanduɗen hakkunde ittugol, yaltingol muudo on, hoorugol jeego juuldaande, ko nandi e mum. Jooni ɓen alhamdulillah no etaade yo Allah jaɓan en dewe ɗen fof, newna men ko woni arde kon kadi. Bi nisba si suumaye lanni, haray suumaye lanni ndi e hoorugol balɗe 30 ma 29. Kono ɗum lanndaali kañum ma e hoorugol naafilooji ɗi, ɗin hino toon. Ɗin kadi so a duumike e majji, ko tono. Mi anndi kolo, kala mo yiɗon ɗo ko ɗaɓɓude ko tono. Ɓe ko bénéfice. Na yo artu, kanko e manankum makko, o marno million 10, na yo luttude e ɗin ɗo. O ɗi yahu haa ɗi ɓoya million ji 100, ɗi milliard. Ko noon kadi mo no faala laakara ko tono o faala. Ko tono ngon hibbinoyta mandakke ma moƴƴi ɗi yawmal qiyama. Idan tono no woodi suuma e lanni, hakkunde janngo o Qur'aana buy aɗa accitaade so woni suuma e lanni, janta ko yimɓe ko ɗuuɗi, ko ɗuuɗi kadalika hoorugol yeru ko newanima. Ko noon kadi sadakaaji ko no ɗe waɗde ka suumayro ɗi sowete, suumaye so lanni kadi, sadaka on no lutti kadi lannata. Haa ñande mayɗa, hettiɗe e muɗum moƴƴa. Wonaa ko golli ko mo daarata, yo jogo annde wiyeteende battane. Innamal a'malu bil khawatim. Ko anndirte goɗɗo tonike e ko golli kon ko timmoode nde. Si goɗɗo ɗaɓɓiiɗo jawdi duuɓi 100, ma wiye duuɓi men ɗin e duuɓi 50 mo ɗaɓɓude, 60, tawi o heɓi moƴƴa, o waɗi, fuɗɗike waɗde batteeji, o sakkitorii kaso, tawi ko toon o sokete, hay hurgo makko ngo wata yaltude o hunta haaju, ko bee ka wonno. Haray sikke o alaa, battane makko ɗe o sakkitorii ɗen ka aduna ɗo, holli wondema haray ko sonjinoo ko arade ngo fof nafaali. Surtout noon si tawi kon ko o ɗaɓɓi ɗon kadi jaɓaama, jattaama. Tawa jooni ko yo jatte o fuso o mara, ronooɓe ngaɗa ko ƴetta, tawi ko kaso sakkitorta. Idan ɗum ɗo ko ka banngal aduna. Kadalika si goɗɗo yangi ka aduna ɗo, golli moƴƴereeji buy, tawi so ka timmoode makko ko timmoode bonde, haray moƴƴanaali on tigi. Ko ɗum waɗi neɗɗo seerataa e toro Allah, yo Allah okkor mo husnul khatima, battane moƴƴo. Nelaaɗo won ñentinde ɓe, mbiyano ɓe maakano, "Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika," nokku goo, "wa sarrif qalbi ala ta'atika." Idan, ɓe lanndita Nelaaɗo no heewi duwagol, yo Allah tabintin ɓernde mon nden ka diina, yo Allah yettin ɓernde mon nden e ɗoftare Allah. Ko fiyon ɗum, ɓe maaki ɓernde jeyaaɓe ɓen no golli Allah ɗin, Allah no yettindira no faala. To kala hulu, wota heɓu battane bonɗo. Ko ɗum waɗi hiɗen toro en hittinde diina men kan haa ñande ƴettita ɗen, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ɗum ɗo woni essentiel o, tigi tigi ko ɗaɓɓaa ko. Aɗa hittini wakkilo ɗen, sukaaɓe wakkilo jannga, mawɓe ɓen kadalika, yande ɗen alaa keerol, wonaa payko, wonaa mawɗo, wonaa ɓiɗɗo, wonaa suddiiɗo. E yeru ko annduɗen kon haray gollitiren. Sukaaɓe ɓen wonɓe hunjaade ɓen, ɓe weltani ɓe buy, kamɓe e mawɓe maɓɓe ɓen. Ɓe ɓeytana ɓe haray kala payko feƴƴi kon duuɓi 10. Tawi o heɓi juzuuji hunjaaɗi seeɗa, o waawi janngude ko selli. O watti maalitaade, haray yo ɓe ɓallude ka duɗe ɓe jannga. Hunjagol ngol tun hara alaa firo hay seeɗa, haray no nanndi e ñiiri ndi alaa maafe. Si heege ngen ɗuuɗi a ñaamay, kono si tawi na sabu anngal heege ɓurtunge, a habboto maafe ko addi e muɗum. Si tawi ko hunjike, sagataaɓe no ɓuri hunjiiɓe, tawa jooni heɓi 20 e 20 e goɗɗum. Si ɓe julnude an tigi, si ɗa ɓaawo maɓɓe hiɗa firi, a annday ko hombo firi seeɗa anndi ko janngude kon ko hombo woni ñemmbinde wonɓe julde ɓen foti nagaande. Parce que hunjiiɗo taa no firi, ka o darotoo ɗon si rukku, hewti rukku, ko ka tawata yewtere nde lanndi. Ka yewtere nde lanndi, e haton jinaa e goɗɗum yeeso ton. Tentinii no si tawii ko fii salminagol o woni. Kono si tawii o fira, ko ndaarata ko rubu o maa ɗon, ɗum maa ko juzu maa ɗon, ɗum foti yewtere lanndi maa lannaade. Ɗum ko ka sifa juulnugol. Ka sifa gollitirgol kadi. Jogitoo ko binndi ɗi wi'i kon, si o fira o wata jogitaade. Tigi tigi on le ko ɓura ɗaɓɓeede e julɗo on ko yo taw ko binndi ɗin firi kon, ko ɗum wonta golle makko ɗen. Wonaa yo taw himo hunji kono o anndaa ko ɗi firi kon, o wata gollitirde, haray moƴƴaali. Ɗum waɗi ɗe wasiya ɗuɗe ɗen fof. Kala ka tawi ko koye woni hendi faaɓe, ɓe fuɗɗi faamude haqqille, ƴette e piiji maanitoto, ɓe firan ɓe e defte seeɗa seeɗa. Asli hay ka min enen hari sa janngi Qur'an ƴiyeɗe nga naɓi nde wootere, hay sa hunjaaki ɓe fuɗɗantoma taw Laxdari. Yaa noon haa ɓe hewtoya ɓe saala. Nde hiɗa muuto hara firi Qur'an. Noon nde hiɗa yalta duuɓi 15, 16, hara e firi Qur'an laawol gootol maa laabi ɗiɗi. Ko enen gila ɗo haray ka yewɗa on fiinagol ma defte no weli fii. Idan en wasiyo juuɗe ɗen fuu yo watta yiɗi ngon senngo ɗon, e sukaaɓe men ɓen fuu, kala maa ɓe geɗal ɓe, so tawi ɓe waawi hunjaade maa ɓe motike, yo wakke ko ɓe fira Qur'an, ɓe fira ko defe seeɗa seeɗa, ɓe watte e ko ɓe wonji ɗon, ɗum ɓeyday ɓe nafude. Kala en tono subhanahu wa ta'ala, yo jaɓan en dewal ngal, yo okkoren aljanna makko on. Ɗum ɓe lette makko aduna e laakara. Inchallah. Yo renndin daaɗe men e mawɓe men, kañum e siɓɓe ɓe julɓe wuurɓe e feƴƴinɓe. Fuu gaa yiite jahannam o waɗa Firdawsil Aala hoto meɗen ñande iwɗen ɗo. En toro subhanahu wa ta'ala, tabitini ka diina haa ɓurta e mum. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam.